non an to tolni ɗo batte wol ɗo mi yiyani haydar ha joni a ƴettan taw reedu sikko noon ka jaltoɗo mbiyaɗa bajjo ko kor an o wara sa hori noon a worani yaltu mbajji o an kam an noddata a wiyata mboɗo mi ara ko toon garani mboɗo mi lawol gallam kay min sohla ko ɓeɗe nodda on haalde yam aɗa fini suba haɗa jooɗi ɗo hene no malayka ni hay salminde on haalde yam ɗin ɗon mi wona ka binda ko kam buubu ma tawɗo gorko mo buubi jiɗa suguñani an kam o bone ko woni an an buubel ɗum ko woni min anda o bone ko woni o wiyam neɗɗo jahan an wiidema neɗɗo jaharnama tak ma wonde neɗɗo jaharnama ɗum takanima wonde neɗɗo jaharnama tullay o reftoyan ko ɗum gañan wadde yaafo mi fiyat ham ɓoro ko min tawi neɗɗo jahannam an oni ñaam ar filma ɗum ɗum ɗo ɓesone yoɗi faɗɗe min ni mi arno ɗo tan mbaɗi ƴeewo feccare onon ko ɗum woni an ko woni ko min mbi an min mi haali mam komi koto ko woni lawol jam soyni won lawol bone lawol jam soyni won woni bone wallahi mi ñagananimo lawol bone ñaganmami tan ko lawol jam jaha e jam jettoɗa e dow jam mais hakkude kawma e buuɓel ɓe mbiyata buuɓel yurmo oro ko yurmomo min de komi najjo franchement par ce que wadde noon woyi ñamde non buuɓel o way kono cewgu ni cewgu o way kono cewgu buuɓel omon ɗon ɗum fof ko gonga kaw ɗum fof mi jaɓi kono accu tan mi yaha galle e den binte en accu tan mi yaha toon ayo famano bibbi ya rasulullah la ilaha illallah ɗo koko waɗi waɗoɓe violoruji nanɗo e hennene e Dakar mbaɗanma violé ɓinguel ma o wona ɗo reedu so jibini a andata gonɗo bammum ɓinguel ngel sami namdimama joni holko mbiyata ko ƴewata e yam hay min gandumi tan kaɗa safi mbere warɓe ɓe sukaɓe ɓe jiyanimo joni noon ni anda ko ndikkaji o yonti ko hanma kam cukalel hol kon cukalel min très bien mayde ka wayi wadde tan ko ɗo waɗata ñande fof yani fo ɗo soto kacce yo allah dannami bone naafiga yo allah firtu fiyake naafiga kalɗo naafiga woni yo allah firtu fiyake mum wa suka tan ala ittu vidéo